Ousmane sammalal baydi koy lom. Ousmane julde caaji Daawuda Ndongi. Min njaarniima e hokku min occasion haaldude e banndiraaɓe e salmodire e mumen. E ko adii fof, en calminii Sénégal fof. Parce que hannde, ko nande président de la République e délégation muɗum fof, hannde conseil des ministres waɗa ko e nder Matam. Donc firti hannde Sénégal fof watti haqqille mum koye région de Matam. Donc eɗen calmina Sénégal fof, eɗen calmina région de Matam, eɗen calmina ɓiɓɓe département de Kanel, et plus particulièrement aussi e commune de Ndendoori hannde to ngonɗen ɗo. Eɗen calminaɓe kadi, eɗen mbeltanoɓe e jaɓɓungal ngal ngoni e dow muɗum, e yonde minen responsable uji, yentude kadi e président de la République mo ngannduɗaa vraiment ko on min ngardi ga henna. Eyyi, njillu économique président de la République ko adii fof kene moƴƴeyi e sahaa e ene moƴƴeyi kadi vraiment e leydi ndi fof. Parce que enen fof eɗen paami wonde gila président wiyaani ara, e kala service aji gonnoɗi ga henna e kala liggeyaaji gonnoɗi ga henna ene liggeye, kañum en fof mbaɗaama accéléré, ngayni. Ɗum noon, hay so président yeehi, en continuat kadi e huutoraade nguɗon ngalu, huutoraade kadi vraiment ɗiɗon service aji ɗi ngannduɗaa Allah waɗi e ɗi mbaɗaama accéléré, ɗi ngayni à cause de vraiment wonde président ne ara ga henna. En njii hay taliiji ɗi, hay si qualité dokkanooɗo o, eyyi, hoɗaama, hemin keɓi qualité ɓurɗo moƴƴude par rapport e no ɓe puɗɗino waɗirde ni. Ɗum ɗon fof ko njillu président. Kadi kala ngannduɗaa ko kalɗen fof, eɗen mbaawi wiide ɗum tan noon ko liggeyaaji walla wiyeteno kadi ni infrastructure uji ɗi ngannduɗaa vraiment président ene haalno yo waɗane, yo waɗe ga henna. E ɗin ɗon fof kañum en kadi mbaɗaama kadi to ɗum ɓenni kadi waɗeede conseil des ministres haa e nder nokku mumen, nder région mumen. E finalement hanki ɓe mbaɗi conseil présidentiel. Caɗeele e région o fof, caɗeele département o fof haalaama heen. Kadi ko ɗum ɗon tan kadi aussi woni ngartam meɗen hakkunde meɗen e leydi meɗen. Ɗum noon kadi vraiment ne wonani men minen fof mbelamma e nguɗon njillu, parce que président so woni yirlotako e leydi tan, e généralement liggeyaaji biyeteeɗi yo liggo ɗi, hay so ko peewi ma wood ko ngakki heen. Parce que won heen kañum en so wonaa yiyannde yitere président Macky Sall, président de la République, e kontaani. Kadi keddiiɗo goɗɗo hay so ko haali haaju mum alaa heen. Kono to hawre président ne ara walla ko wayi noon, donc kala gonɗo heen e woni dokkaaɗo heen service fof ma gollu no haanirta ni. Eyyi, campagne déguisée en tant que ko mbi président de la République, président o ko président de tous les Sénégalais, kadi ko suffrage universel o waɗa élire, ko Sénégalais ji mbaɗi mo élire. Eyyi, so mo rutto e ɓeɗon kadi yimɓe pour mo haala bannge économie e ko wayi noon. D'abord ko adii fof, mi haali ɗum naane, moƴƴi koye population he, parce que ɓen njiyata ngartam ɗam. Jooni noon population to weltiima wonde ko joomum ne ara, kadi golle ɗe kadi mbaɗaama accéléré, ngasi hade joomum arde. Effectivement population ma waɗ exprimé mbelma mumen no mbeltori e ko wayi noon. Ɗum ɗon kadi aussi kala mo ngannduɗaa taw ko cerndiiɗo oɗon président de la République wawata weltaade e ɗum ɗon, en waawi wiide ko campagne déguisée. E kono noon mbaɗaaɗo élire kam e kartal e ko wayi noon. Kadi ne jogii kadi militant ji, ne jogii yiɗɓe, ene liggoo liggey muɗum, kadi yimɓe kadi njiɗi liggey o. Eyyi, taade kadi aussi en même temps ko population waɗi ɗum élire, en même temps alay sago coloration politique o, hay so o waɗino, hay so ko wiyaaka heen ni, alay sago waɗat heen tan, waɗat, wiɗno waɗat tan ko ɓowli heen seeɗa. Kono noon ko pour cadre oɗon en tant que militant parti, en tant que militant président o, en tant que weltaade vraiment, comment on appelle, sympathisant, weltaade e liggey baɗaaɗo o. Ɗum noon so waɗi wuhu waha tan yimɓe mbiyata ɗum ko politique. Donc taw ko ɗum kadi woni politique kadi vraiment oɗon politique ɗum waɗi fayida. Eyyi, enen, minen Mouvement Rêve, vraiment amin ndaari pour jaɓɓaade président no feewi no haanirta ni. E no citoyen ji keewɗi Sénégal no njaɓɓori président ni. E parce que minen kadi aussi ko min membre fondateur vraiment ko parti APR baɗɗo, witno kadi ni baɗɗo porté président Macky Sall au pouvoir. Donc hamin ngannduno réalité ji nokkuuji ɗi auparavant e on sahaa. Hamin nganndino hol doléance uji nokku o e on sahaa. Hamin nganndi hannde, ñalawma hannde o, hol doléance uji nokku o e oɗo sahaa. Donc eɗen nganndi carrément minen, pour minen, min njii avancement mawɗo par rapport ko on sahaa nde yarteno nde. Komin, parce que ko huunde terre à terre ndiyan ɓe kewno namdade, yimɓe namdotono yo mballe. E te kadi aussi ene cikkini, ene cikkuno ni ɗum wonta. Kono hannde ɗum ɗon waɗama, ɓennama. Ko neɗɗo noon, huunde fof kadi aussi alay sago namdoɗa goɗɗum ko ngannduɗaa kadi goɗɗo nana jogii, an a ala. Alay sago namdoɗa ɗum ɗon goɗɗum. Kono noon minen ko ɗum tagi noon, ɗum noon il faut waɗde manifester d'abord e weltaare amen. E ɗum ɗon so gayni, en même temps kadi aussi so woni président jaɓɓama e ɗum ɗon kadi aussi, min mbawa kadi yettinde kadi doléance uji goɗɗi keddiɗi ɗi ngannduɗaa vraiment eɗen jiiɗi président ɓeydan en, waɗan en ɗum ɗon. Eyyi, ɗum ɗon ko on sillage min jiiɗi jaɓɓorade. Heddi noon wasata toujours, mon fof e par rapport holno miijori e mette muɗum, waɗde exprimer mette mum walla ko way noon. Kono noon sen ƴeewi au fond, enen ɗo henna mette e dogui nokku o fof wona mette président, ko président hakkude mum e population o. Ko ɓuuri hewde hen ko vraiment ko hakkude e éliju locaux gonɗi ga henna ɗi, ko ɓen goni ɓe gollani golle mumen no hannirta ni. Eyyi, ɗum ɗon fof noon après itta watta e président, parce que yimɓe wonɓe au niveau de Fouta mbawa holko ganda holko waɗi président e holko waɗi e vraiment éliju mumen, e witno kadi ni locaux. Ɗum tagi noon toujours wiyete tan ko président Macky Sall, ko président Macky Sall, président Macky Sall. Kono noon minen hamin mbawi wadde différencier quand même par rapport caɗele ɗe, e won caɗele kewɗe hen ɗe ganduɗa ko approche hakkude relation hakkude les élus ji la e ɗum ɗo jiiɗi président. Heddi noon woni hen mbiya wonde e ko président suɓinoɓe walla ainsi de suite, walla kañumen wino wonde yooɓe ƴette. Non, eyyi, ɗum mi jaɓani ɗum en tant que min en 2014 mi hollino namdade vraiment, commune o hay département o foof namdade ɗum ɗon, kono noon yimɓe ƴetti choix mumen e mabɓe. E ɗum noon kadi aussi mbaɗen assumé ko ƴetɗen choix o, mbaɗen assumé ɗum ɗon jusqu'au bout. So yi ha on saaha yettima kadi enen foof ndenden mbawen firtude ɗum ɗon, change ɗum ɗon. Hay so ko goɗɗo wiyama wiyande ko witno kadi ni ko Benno Bokk Yakar suuɓi oɗo, welani en, mbaɗen goɗɗo mo ganduɗa vraiment ko on suuɓi en, on belɗen, on ganduɗa kolɗen, eɗen mbaɗa, eɗen mbawi wadde ɗum. Ɗum ɗon kadi aussi ko enen jeeyi koye men oɗon banggue. Ɗum ko fannu men, ko jeyɗa. Ko jeyɗa ko woto hay roppu hay goto waɗa décision e yeeso ma ɗo. Ɗum noon, on noon problème généralement woni mo yimɓe mbaɗata confusion ɗo henna. Kono noon wadde exprimé e mette mumen, e kadi aussi won hen ɓe ganduɗa mi yidire mumen, mi haalde mumen, woni ndendode, woni Hammadou Hounare, par rapport e ɗum ɗoji ɗi. Min jeehi ni, hamin jiiɗi e rendude programme. Après, ɓe ngara to amen ɗo, ɓe kasa wadde tekke boɗeje e ko way noon. E hewɓe hen jaɓino yidde oɗon banggue, kono heddi taw wol woɓɓe kañumen, e cikki mataw ha hande, ma peut-être déguisement, coloration politique ma won nder to. Taw noon vraiment min e mabɓe gondi par rapport e kala ko ganduɗa jomumen mbawi namdade hujjaji mumen e ɗo henna. Eyyi, kono noon min kam ko fannu no ɓe jiiɗi namdorade ni, woni komi yiɗani yaadude hen. Eɗen mbawno namdade goɗɗum président tan ara ɗo, jettuɗen ɗum, kalnen ɗum ko jiɗɗen wadde ko, holko jiɗɗen ko e ko way noon, taw directement, taw kadi aussi ko discipline, taw vraiment koye needi, e kalden ɗum ko jiɗɗen haalde ɗum ko e ko way noon, taade kadi salnaki en, e kalden makko e oɗon fannu. Taw ɗo henna woni, e ɗum noon kadi, e won hen hewɓe mbi, minen min jiiɗi waɗande takki boɗeje ko par rapport e maire uji amen e ko way noon. Non, oɗon jiiɗi waɗande maire uji moɗon takki boɗeje, kono ko président wirtoto mbaɗan ɗum takki boɗeje. Joni finalement, goɗɗo darowo wiyata wonde ko président waɗana takki boɗeje, alors taw jomumen mbi mbaɗanta ko maire uji mumen, hakkude mumen mumen, welani ne mbaɗan ɗumen takki boɗeje. Ɗum noon vraiment, eɗen mbawno andude no gollirten ɗum, ha enen foof kadi mbawen dañde kadi e gartam hen, taw kadi aussi waɗanani en ɗum ɗo enen problème hay batte. Minen kam min gueɗi ko jaɓɓade président, vraiment e mobilisation mbaɗɗo fayida. E président ara, min jettin ɗum wonde vraiment, e salminago population o, kadi min jettin ɗum kadi wonde vraiment, caɗele population oɗo saaha par rapport e ko wona ko foof, sur exploitation phosphate o, sur le foncier, e ko way noon, e ko way noon, ganduɗa vraiment guese meɗen e foof, ganduɗa vraiment ko population ko heewi wullude ko. Ɗum ɗon fof kadi, e président gongni ne haalano haala mum guila to henna, kono anda, réalité gonɗo sur le terrain o, ko ɗum ɗo woni ɗo jusqu'à présent. E kadi so yi ga ene tekkere boɗere kadi aussi ko à cause o ɗiɗo problème aji tagi o yiye ɗon tekke boɗeje. Ɗum noon kala to ganduɗa ene wawi waɗede réglé le plus rapidement possible taw ne yawa, Taw kadi vraiment hay gooto waawaa wiyde heen ɗum ɗo taf taf ene yaawi. Kono noon mecce ɗe ɗe njuutaa ɗe ngoɗɗaani. E ɗe foti tan ko yimɓe yo mbaaw haaldude, après mbaawa yeetondirde holto potata waawde faamondire ɗum ɗoon e golle ɗee ɗoon golle. Eeyi, eɗen nganndi, enen Daouda Dia en ko enen puɗɗinoo parti ɗo e nder nokku he. Enen puɗɗinoo liggodaade ɗo en Macky Sall gila première. Kadi alaa fof to min mbaɗaani ɗo sillonné, minen fof hakkunde amen, koye amen. E d'ailleurs ni, e oon sahaa, gooto e amen fof kala, yimɓe militant ji ɗi, mo ngannduɗaa ne yiɗnoo heɓde kabaaru oya walla ko wayi noon, so noddii gooto tan waawno heɓde ɗum toon. Ɗum noon oɗon no wiyetnoo kadi ni cohésion ene waɗnoo faayiida. Kono noon ko problème aji keewɗi addunoo ɗumen ko en général, ko par rapport ko kaalten ɗo henna ko hannde ko muusi population o fof, ɗum ɗoon ne jeyaa heen. Donc, ko ɗum ɗoon woni ko addani mouvement REEV d'ailleurs. Parce que salaade woni heen ko wonnoo ɗo henna gila ko ɓooyi, gila e laamuuji goɗɗi ɓennuɗi. Après wiyee ɗum ɗo hono majjum tan ne continue ɗo henna kadi. Haa ñande to njaareten ɗo, taw kadi ko président keso, taw kadi ne addi vision keso, wiyee wonde ɗum ɗoon yo continue. Ani, surtout en 2014, en njii ɓeen fof, heewɓe heen mbaɗaama ɗo reconduire pour maire uji e ko wayi noon. Ɗum ɗo wonnoo ko yimɓe ceerndunoo. Donc, yehi haa kadi haa kamɓe koye maɓɓe ɓe njehi, ɓe njiyondiri, ɓe nganndi ko yimɓe, wiyetnoo Ousmane Kane e yimɓe mouvement REEV fof ko kaalatnoo ko par rapport batte e oɗon wiyetnoo kadi ni e oɗon situation woni goonga. E ɗum ɗoon haa hannde enen koye, ko wiyetnoo français wiyata constance ko. Donc enen fof koye ngoɗon yaɓɓo tan njaaruɗen. Njaaruɗen ko yiɗde population o par rapport e changement gonanooɗo o, yimɓe kañumen fof pini, natti wonde comme no ndeen ni. En njiɗi ko communication hakkunde mumen. En njiɗi kadi aussi ko inclusion sociale, yimɓe fof mbaawa naatde e nder golle he, mbaawa yiyde koye mumen nder golle he. Ɗum noon woni hannde ko population naamndotoo. Ɗum noon alaa e sago, wiyetnoo kadi ni liggey keso mbaawa arde e jogiiɓe kadi karalle kese e jiyanɗe kese. Taw kadi aussi ene mbaawi gollude golle ɗe no haanirta ni. Eeyi, ko ɗum woni ko njiɗmi haaldude. Hannde ñalawma hannde o, so woni minen fof min paamondiri oɗon bannge, hankadi kay to min paamondiri, firti ko min, ko renndinnoo min ko, ɗum rewi caggal, hankadi heddii ko wonnoo goonga amen ko fof ko yiɗde yaadude élection ngaji garooji ɗi, so Allah jaɓi. Kadi ko ɗum kadi aussi maha haa yettii ɗo henna. En tout cas, ko faati e mouvement REEV, parii yiɗde yaadude e maɓɓe e nder élection ngaji garooji ɗi, so Allah jaɓi. Kadi ko wiyetnoo kadi ni, onon fof mon njii, minen kam min mbaawaa haalde huunde taw yimɓe keewɓe mbiya min, min ngonaa politicien ji, parce que min kaali fof taw ko ɗum woni e amen. Min ngalaa pour affaire wiyetnoo vraiment calcul walla ko wayi noon. Eeyi, e ñalawma hannde o, kadi e ko ɗaminaa kadi fof ko arata ko fof, ko minen e Daouda Dia en njiɗi yaadude e élection ngaji garooji ɗi, so Allah jaɓi, no mbiɗa ni. Kadi mi salmini banndiraaɓe, mi jaarniima ɓe, kadi ɓe njaafo kam kadi so waɗi heen pergitte. E wonaa ɗum ɗoon kadi yiɗaa heen, ko juste pour haalde yiyannde muɗum. Aɗa waawi sahaaji taw no njiɗɗaa haalirde ni, e kadi haa so yaltirde noon. Goɗɗo o nanirta ɗum goɗɗum taw wonaa noon woni faandaare ma. Woni faandaare nde tan ko haalde vraiment jiyanɗe population.